hari damay ngay naka woyo puta to futa wele ndiwre weyi yew ni puta tolle dembini dule jogi yew ni puta no hewno waade yew ni puta remoɓe cuddo baade hankine leeri dutten keeri so walo so jeeri aɗa soyno jabeeri waɗere leydi sentiment keneli belɗi weltare nder kala e jawdi ɗo nokkundene gendi baboy en guri ndema jeere waalo ko jewte belɗe pijirloje hakkude dingre tobo toɓi ilam ilimaje kewi koten fuuta eneli bet nana nguta ladde ñantima jawdi haari damay ngaynaka woyo puuta yewni fuuta jingire hanki yewni fuuta ko ɓe sagataɓe yewni fuuta nene yilotako yewni fuuta baba yilotako ayo meɗen Bella TV on jettama on jarnam no wowi ni hande o kadi en jilliɗo e galle Ousmane Coulibaly walla galle Bassama Coulibaly en jilliɗo no wowi ni eɗen garɗo ƴewde jardin ngaji ɗi hono golɗe e lellori Ousmane Coulibaly ko goto mo ganduɗa mo wona ɓuuram yimi invité ɗo e scène he en namdomo ɗo yoga e namde seeɗa mais kadi calmina bandiraɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe Bella TV ono fof calminama no fewi hande ko Ousmane Touré ari hen ɗo darde gallo e jardin ono fof no yaari mi samini bandiraɓe fof mi samini Bella TV e fewi nder sohlani kam namda duuɓma holno jiiɗa aduna holɗo hitam puɗɗa wadde jardin ha jardin o de wayan ko puɗɗimi hen saabu min puɗɗi jardin ko 2022 puɗɗi jardin 2022 puɗɗi babam noon ɓooyi ko yinno mi fuɗɗo affaire jardin saabu kanko mo yinno affaire demal no fewi kono sa wonno ala ko gandami ɗum toujours o puusan kam mi waɗa jardin kono on saaha ala ko gandami affaire jardin question noon woni mo caggal mo mawruti mo jiiɗo seynam goto ne ari ɗo ɓe wiye Tidiane honno tawno kam place am ɗo kam Ousmane Coulibaly mboɗiɗi mbaɗen galle ɗo affaire jardin bimi baba mine haalanno kam affaire jardin mboɗinno mbaɗen ɗum noon kono noon ɓuura andu ɗum ne fewi kadi ɓuura wonde hakkillam saabu on saaha ɓurno wonde hakkillam ko yiɗde wadde fuulaye mbeɗa 2022 nde puɗɗiɗon nde aɗa wawi haalde capital on foti wonno mboɗo wawi haalande on ɗum ɗon saabu 2022 nde min puɗɗi nde min puɗɗi 2022 saabu Ousmane mboɗiɗi mbaɗen jardin min bisimilla ɗo aro min ɓenni nder ga o daari galle fof o daari lendi o yaha ndi leydi ne moƴƴi affaire jardin lendi ne moƴƴi affaire jardin mi joni holko potten wadde financé pour daren awdi e tiwoji mum programme mum fof ɓe kam Ousmane ɗo de sen pelti eɗen mbaɗa ɗum ɗon il faut darna en 300 000 dar tiwoji e awdi ndi puɗɗen jardin ɗim awe nde waɗi min comi tiwoji comi awdi après noon min puɗɗi affaire jardin o jardin o min gonɗi hen ko 3 mois pawɗo seeɗa kono vraiment mi yiyen hooram no fewi kanko kadi o yii hoorema ko no fewi saabu e nder 3 mois tan min dañi 1 million mankude seeɗa 1 million eyi min dañi 1 million mankude seeɗa ngol plamiram jardin noon kono guila nden noon hankkadi ɗum kiwo ɓuuri manam guila 2022 ha joni jokki walla won hitande a waɗani guila nden kam ha ñallagal hannde ene continue jardin o ene continue mo gollidannomi ko 3 mois tan min gonɗi on kam boppi kono ha hannde jardin o ene continue kañum ko ndungu tan walla ko ndungu e ceeɗu walla ko ceeɗu tan non minen kam ga ko ndungu e ceeɗu ko demal tan gonmi ndungu e ceeɗu ko demal tan gonmi ko fate kanje en batains en jagatu en suppome en ɗin affaire fof emin mbaɗa ɗum ɗon ndungu e ceeɗu noon ne heeɓo hay ni koye programme joni ko limtiɗa ɗo ko holɗum men ɓurɗa wawde remde walla kañum fof ko fof noon mboɗo rema kono ɓurmi wawde remde tigui ko kanje hande kam vraiment kanje kam mboɗo rema kanje ne fewi ha komi ƴetta ɗum man nelda man nawa Tamba saabu kanje mi rema ɗum ɗo ha komi ƴetta fode 300 kilos fayde emin nelda ɗum taw min noon kadi heɓde ɗo kilneɓe wuure mi ƴetta min nawa ɗum Tamba kala ko ndemami kam ko kanje ɓurmi wawde remde mboɗon kanje ne fewi noon joni kanje ɗe beele awdi ndi holno kalanta min ne saɗi heɓde walla sa remi kanje aɗa heeɓe no awdi goni walla sa waɗi kanje ɗe beele ko a ƴewna ɗum engrais walla ko nandi walla ko awat tan goppa ha e ko fate e banggue toon affaire awdi ndi kam vraiment ɗessatirta men no fewi awdi ndi ɗessatirta men no fewi noon saabu ɗum awdi ndi
awdi ndi ko awdi paquet aji min codanno nden paquet ene jaronno 3000 francs 2500 ha 3000 francs hande paquet o goto jara 6000 francs te so woni ka gawo ko heewi hande ko famde fof somin koye awde ya hedde 80000 hande awde 80000 100000 gorto ɗum fodde awdi ɓolɗi engrais o arani iri o arani te woni probléme o emin jiiɗi gollade no feewi hay somin ndemi min keɓata iri walla engrais sabu on saha min keɓata min dokka heɓde financé mum sabu seeɗa ko ndungo so ari kam min keeɓa engrais iri so ɓenni ɗum ɗon min keɓata engrais iri on ka emin jogui on probléme no feewi noon kañum mi waɗi engrais bawɗo yaade hen tan walla engrais jaho e makka ɗon yaha hen kadi engrais o beele ko onon codata walla won ko laamu watta hen may maire watta hen engagé ko nandi engrais maraîchage no woodi engrais maraîchage no woodi ko won engrais noon min jiiɗa ɗum heɓde koye men nokka walla so woni exemple sa yiɗi hedde engrais o ma jaɓaɗa déplacé jaa ha Tamba nde puɗɗa heɓde engrais maraîchage o ko joni noon ɓaymi donc won engrais ko heɓde mum ko probléme ko engrais hen gawri en makkari en walla guerte en so laamu addi ɗo ndungo min mbawa heɓde ndi sakuji pour min mbaɗe sartiŋaji men kono en jogui engrais ɓurɗo on moƴƴude engrais ɓurɗo on moƴƴude a fuɗɗinoma tan jimɗen yettanade a wi oɗon guittuɗo no Tamba yeeyoyde beele ko toon ɓuuri marché walla toon ɓuuri wadde prix walla gawa hat toon yeeyde ka to mbiɗani kadi ko gonga saabu Tamba o en jogui prix kadi hay ɗo kadi en jogui prix ɗo e wuuro he wuuro ngo en jogui prix heddi noon e ara saaha mais kanje keewa ara saaha kanje keewa saabu wuuro ngo ne rema boursoraji en ndema wuuro ngo kadi ñamirani kanje ha yetti wona e nokku quoi ɗum tagui min ƴetta kanje ɗe mbaɗa déplacé nawa Tamba saabu yeeyde to kanje ɗe kecciɗi ɗo to kanje ɗe to ɓogguɗa ɗo jeeya ɗon ɗon ɓuuri wadde kalis e dow so a acci ha a ñerɗi liira ha yoora puɗɗa yeeyde ɗum kadi kanje kam ala perte so kal hecci ɗo a yeeyat so woni a ronki heɓde marché ma kala ñerɗe kanje ɗe jeeya condi ɗi mi sohla kanje ɗe jorɗe kadi mi sohla joni ɓeega holton ɓuuri wadde prix ɓuuri wadde prix Tambanaɓe ɓuuri wawde sodde seeɗa saabu Tambanaɓe so kanji ha manqui ga so wodiram enen en jeeyga 1000 francs Tamba ma won 1500 so woni eɗen jeeyi ga 1500 Tamba ma won 2000 so woni ga en jeeyi 500 Tamba ma won 1000 francs kala no wawi wade ma won différence seeɗa joni ko an watta déplacé nawa walla an eldat emin jogui pulaméro noon emin ɓoggatno kanja heewa min jogoɗe en caɗele min donc taw min ndemin mate e banggue jardin min ɓoggatno heewa min donka yeeyde emin jogoɗe en caɗele no feewi ɗum tagui pulaméro kam vraiment mi yiina hamba min décourage sabu mi ɓoggatno fodde 300 kilos ha 400 kilos donka yeeyde min donka yeeyde ha wona kono noon wonno min mbaɗani décourage emin jahara hen seeɗa ha min mbawi heɓde kilneɓe Tamba woni somin pogguiro ngayni ɗo tan min pawaɗe balance min mbiya min jogui kiloji naggam ɓe mbiya min pawa autoji min nawa garage min mbaɗe autoji min nelda toon kalisaji amen ɗo e weede janggo ɓawa janggo taw ari eyyi koni wuuri joni kamɓe Tambanaɓe beele ina waɗi kañƴe ɗe ɓuuri wawde sodde walla ko façon goto mo ndemotono tan ɓe ene waɗi kañƴe ɓuuri wawde sodde kañƴe kadi ne heewi façon ngaji no feewi ne heewi façon ngaji no feewi eyyi kono min kam ɓuurmi yawde tan ko banggue sachet o nde vraiment on ɓuuri suusde tampere kadi ɓuuri yawde eyyi on ne suusi tampere ne feewi kadi ne yaawi kono kanƴe ne heewi façon ngaji noon eyyi wonno mi jogui ɗo kanƴe goore mbiye kélémtion ɗe ne moƴƴi noon kanƴe baɗɗe faade saabu ɗe ɓorwi kadi kanƴe moƴƴi kanƴe daɓɓe ɗe joni noon a haali hen to banggue kani salade en kani gowana en ɗum ne kadi holno to banggue kani salade en kani gowana en hay ɗum noon kadi wuuro ngo feccere en yiiɗi remde no feewi wuuro ngo yiiɗi remde kadi on programme eɗen manquirade no feewi saabu hande so woni coholaɗo paltuji andi kani o walla kani gowana walla batañse en walla ɗum ne ara koye paltuji palade goto hande so hoddirama ma coɗa ɗum Dakar 8000 9000 palade goto ɗum jarata palade ɗo pépiniére o 8000 9000 sa soodi ɗum toon joɓa auto kadi ara vraiment affaire o kam affaire pépiniére o ne satti amen no feewi pour heɓa ɗum kadi ko probléme hande so palde goto coɗa 8000 9000 joɓa guel 1000 francs kadi ara palte ngel koni ko hewan 128 woni hen so wodirama an ko a jogui gesa mawba aɗa foti sode hedde 20 plate 30 plate ɗum so ala mbaɗo financé e muusade ma seeɗa no feewi e il faut min cohli hen ballal no feewi no wallirte foof cohli saabu sukaɓe hande vraiment hande ɓe jiiɗi remde no feewi ɓay ala to nangga demal ngal kadi waɗi fayida kadi vraiment so jomum nanggui tan tinnima tan mais yiya ɗo hoore mum kadi dañat eyyi demal ngal waɗi fayida ceerno Alaji Mamadou Sy kadi vraiment omo downi sukaɓe banggue demal en commerçant en fof omo downi feewi surtout ma kadi wuuro ngo ene duwona banggue demal ha ala to haali
jetti Allah en jetti ceerno men no feewi kadi mbiɗa yetta Allah kadi mbiɗa yetta no feewi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta no feewi jinnaɗo o hono bawam Samba Coulibaly mbiɗa yetta Allah no feewi noon sabu hannde kala ko mbawmi wadde ɗo mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta nene am e babam sabu hannde kala ko mbawmi hebde ɗo ko babam Allah e babam quoi sabu o ɓooyi wiide mi waɗa affaire jardin sabu hannde nduɗo woyndu wona min waɗna hande galle aɗa wawi wiide wondu hande ko min waɗna ɗum hande bam jalti aduna hande ko minen keddi ɗo minen sukaɓe minen modiraɓe min miñiraɓam e jinnaram debbo minen gonɗo kono vraiment woyndu hande ene ɓuuri min feera saabu woyndu hande fande fan fof ne waɗi 12 men nder ndiyam saabu mi huɓɓat machine o waala huɓɓude guila 7 heures subaka guila 7 heures jamma 18 heures 17 heures ha 7 heures subaka walla ha 18 heures fof taw won ko machine o ne rulla ɗum fof mo data machine o vraiment machine kadi babam sonno machine o nanɗo machine mawɗo machine aji min forage ɗin gonɗo hande ɗin jogui mboɗo gollirɗo kadi mboɗo hullana galle o hen feewi mbo koye gallam gommi koye kadi ko hen komi mbo hulla ɗum ha feewi tigui meta joni to banggue ceeɗo e ndungu o beela ene waɗi pompe ji ɓurɗon wawde hutorade pompe ji kadi holno keɓorto banggue pompe ji ɗi pompe ji ɗi mi waɗi pompe ji no feewi saabu jardin kam sa filti a waɗɗum il faut jogoɗa matériel il faut jogoɗa matériel sa ala matériel hay sa yiiɗi wadde jardin a wawa saabu ɗum kadi namdi gandal ne feewi sabu hannde so hoddirama a wawi waɗi batage ma walla kanje ma walla jagatu ma en jogui no foti pompirede jagatu en jogui no foti pompirede batage noon ko noon kadi kanje ko noon surtout ma noon kadi so yeehi ha watti ñamede en jogui no foti pompirede saabu ko ɓiɓɓe ɓe ko ñameteɗe en jogui tan poɗɗa wadde pompa pompe ji ɗi koso yeehi ha fuɗɗima finde walla koso yeehi ha fuɗɗima jiimi en jogui produit mo poɗɗa wadde sangade famɗi nde on saha produit o mbo wawi jogade ɗum o yaha aɗa pompira on produit haw fuɗɗo fiini so ha fiini ndi fuɗɗima yaltu noon on produit a lelnatmo saabu omo jogui dose no foori omo jogui dose on produit sa accani a pompirdemo aɗa ñammina yimɓeɓe moƴƴani on produit aw fammu en jogui produit goɗɗo kadi batteɗo on pompirta mo ganduɗa hoorema tampinta ɓiɓɓeɓe saabu ɗum andi sa yi ha fuɗɗima wattu ɓoggede ko fammi balance so jaaɓi 4 jours fof a ɓoggat kani keyni so jaaɓi 5 jours fof a ɓoggat kanjal 2 jours fof a ɓoggat so hoddirama kanjal joni 2 jours fof aɗa ɓoggat aɗa pompa hen produit mo ganduɗa hoorema joguiɗo dose ka poɗɗo ɓoggudde yimɓeɓe ñama ɗum adna yimɓe caɗele no feewi kadi il faut jomum jogo hen kanjal joni son gawi ceeɗo e ndungu o foof on pompat herbicide walla ko ndungu o tan heewi ɓuuri hebde tamdinde muɗum e banggue herbicide o kam herbicide baro huuɗo o min kewani hutorade mum sona comme exemple aɗa fuɗɗo campagne ma ndungu guesa babane heewi huuɗo mbaɗa clater gaara sa gaari ɗum ha paari fuɗɗa wadde herbicide pompa premier o ko heddi ko noon on herbicide mi ɓuuramine waɗa hutorade huuɗo ko hewani tampinde kam ha huuɗo ko vraiment kam huuɗo ko ɓuura wawa tampinde no feewi tampinani joni holko basirɗa on jeeɓo mo ganduɗa ko ɓiɗɗo wuuro ngo ɓiɓɓe wuuro ngo sukaɓe wuuro ngo foof guila ko welta tan kala no wawi waade neɗɗo kam yo wat tan to jaggi yo salo tan finde subaka tan yaha grand place walla en jooɗi yogaji mum gorko kam kala no wawi waade yo watto jaggi so wonto jaggi tan yeewetake kadi yewentake so watto jaggi ɗum noon hannde noon demal ngal ne waɗi faati no feewi ha ala to haali woni demal woni banggue awo walla gaynako vraiment foof to jomum heeɓi fof ene nanggo surtout ma noon mbo wasi noon sukaɓe ɓuuro ɗallele pewani wona sukaɓe ɓuuro sukaɓe Sénégal foof dal ɗallele pewani nde vraiment jomum sa yi neɗɗo waɗa ɗallele pewani ko ronkude tan choix ene foof hannde soko sago men en jiiɗi aɗa Europe kono noon wona fini tan mi yeehi mais woto jangguɗa mais tinno rek kala mba tinniɗa tan ma Allah walle kadi ha keeɓa ɗum ɗon kono kam mi tinnate quoi engrais o ene seeri produit o ene seeri hol message mbatta maire maire wuuro ngo vraiment minen kadi borom jardin ngaji en ɓe emin poti rendude minen foof no way foof hannde mbaɗo jardin mbaɗo joguiɗo jardin ko fammi fof hayso ɓoggol fayi dow walla feccere ɓoggol hannde koye jardin kontete surtout ma on koɗɗo hen ndungu e ceeɗu hande minen jardin ngaji wuuro vraiment emin gandodiri no feewi emin ponno joɗade foof minen fof min ndende min kalda min jiya maire min mbi aha wuuro ngo noon sa yi noon engrais en urée emin jogo on probléme uji minen nden sukaɓe min jaɓata remde ko joni min puɗɗi narande demal kono nden ne fammi mo jiita ɓaɗo jardin nden haysa sohli ɗo ha ko probléme ha ko rende a heɓata mais haysa sohli ha ko heɓata joni noon sukaɓe e jaara banggue demal emin jaara banggue demal seeɗa seeɗa surtout ma noon hande o mo jogui silam hewɓe nan ɗo jogui jardin ngaji
hande so min dendi min mbaɗi bo tan minen kadi kala ko wawi heɓade e to banggue laamu ma yetto amen so Allah jaaɓi somin jiide maire tan ma woda ko no heeɓi dental woni foof dal min goto so woni ɗo mboɗo waɗi jardin am mboɗo ɓoggol walla ɓoggi ɗiɗi mbo warto hen ha so mi yiiɗi laamu tina kam walla maire tina kam wawa wonde kono somin denti tan ma laamu jogo hen ballal noon tigi ko beele ma e metti gondi holko ɓuurma welde hen jardin ko ɓuuri kam welde e jardin he foof ko ɓuuri kam welde e jardin he foof mboɗo ñaama hen mboɗo yeeya hen bandiraɓam ñaama hen koddiɓam ne ñaama hen jardin ɓuurɗo welde e jardin foof métre hande somi waɗi ɗo leggal batains mi ittat mi ñaama e maggal mi ittat mi hokkire bandiraɓam mi itta hen gallam ñaama hen surtout ma kadi surtout jardin ma ɗum waɗi fayde ha ala to haadi surtout ma hay ceeɗu o somin mbaɗo jardin ngaji ma yi pooli en gueɗe goɗɗumen pooli en gueɗe goɗɗumen fof ne gara ene jara hen nde yurmen fof kadi fof ne hen holko ɓuurma mettide jardin o kam ko tinna tan woni hen mboɗo men meela hen ala ɗum yaata tinna tan woni hen mais golle kam neɗɗo goto sagara kam so filli wiɗen golla yiyata fof musade hen weela hen mette hen hande kadi fof kadi wawa welde tan mi remi golɗo tan weeli ala mi remiri golɗo weeli mi remi golɗo mettiram goppi ala golɗo aɗa wawi remde weela ha aɗa wawi remde golɗo kadi metta ɗum noon a jaggat tan a tiiɗa fof koye junngo Allah woni mais ganduɗa hande ka jagui leggal ma patens a tuuti kono ganduɗa ko nafoore maggal ma jaggat tan a tiiɓa Allah andi en joga jotto moƴƴo noon kam ma moƴƴi ngol ma cakiri ko noon tigui mi weltanima Bella TV no fewi caggal nde ɓe gari ɗo e galle he weltare ha ala to haaɗi mi salmini on mi salmini kadi Bella TV foof mi salmini foof ko noon tigui mboɗo wasi o tan banggue demal ngal vraiment ne waɗi fayida keɓɗo no remiri foof kadi jiɗɗo remde kadi mo ala moyen foof yo Allah hokku ɗum no remiri hen oɗo waɗi waɗi yiɓɓe remde ɓe ngala moyen bo ɓe ngala hande leydi to reme gueɗe ɗimmel ngel probléme ndiyam boɗe ɗimmel ngel joomum yiɗa remde taw probléme awdi hande hayso on a sinno sa dañi 100 000 200 000 a jogui ndiyam mata ma fuɗɗo golle eyyi ɗum foof kadi nani hen mais vraiment joguiɓe ballu sukaɓe no fewi ballu sukaɓe no fewi hande so rewino lawol hande tawno ɗo e sunnaru Fass hande taw projet mawɗo nanɗo hakkude sunnaru e Fass en sukaɓe wuuro ɓe kala jiɗɗo gollu so fini a joguiren dawɗa tawana pina subaka aɗa jooɗo kana place hande sukaɓe wuuro ɓe won probléme meɗen en ndemat ha ndungu silta so ndungu silti jottoɗa e galle ma mbaɗi num atay ok mbaɗi num atay ña fof muudo guerte en jooɗi gawri a sa banqueɗa jiya sa gawri garta continue aɗa waɗa connexion ko ɗum woni ala change rem so ndungu silti jaggu goɗɗum kadi noon tigui yeeɓiyankoɓe ayaw meɗen Bella TV on jettama on jarnama ko message baɗɗo fort no fewi eɗen gandi wuuro ngo ko famɗi foof kala yontere ngo nanno million ngaji jeetati lijjum ɗum ko morto en caggal wuuro to ko naata ɗo wadde ɓeeɗo woɓɓe nder wuuro ɓe soɓe ballama ma ɗum ɗon wawa ustinade en taw kadi ne wawa weɓande en taw kadi ne wawa baɗade en kala saaha en jetti en jaarimomo ganda kañum Ousmane Coulibaly gonnoɗo koɗe men hannde gowɗo wonde koɗe men kanko e wonde Coulibaly na ƴettinima no fewi en jettimo en jaarimo ha sahaji goɗɗi so e numéro goɗɗo kay so gueɗi toɓotoɓi ilam ilimaje kewi boten kuuta eneli bet nana nguuta ladde ñantima jawdi haari ndema e gaynaka mo yoɓuta to fuuta weele ndiwre weeyi yewni golle ndembini duule ƴoogi yewni fuuta no hewno waade yewni fuuta remoɓe cuddo baade hankine leeri dutten keeri so waalo so jeeri aɗa sowenno jabeeri waɗene leydi santima keneli belɗi weltare nderde kala e jawdi ɗo nokku ndene gendi baboy en guuri ndema jeere waalo